Sayi min darima ɗo henne c'est parce que ko ɗum woni koyɗe amen komin ummiɓe emin mbaɗi lappol nadde e nder reedu Fouta nadde e nder Sénégal sabu min puɗɗori ɗum tan ko gila Louga tagi min ummade ko arde andodirde e yimɓeɓe Allah ne waɗi komin Foutankoɓe min jeyami ko pete mbaɗi sikki wasata onon foof oɗon gandi pete sabu koye nder reedu Fouta woni koye dow tali he kadi woni koɗirmi noon ko Dakar komi Foutanke 100% sa nani komi Foutanke 100% ceerno Mama Samba mi anda mbeta omon ɗo hen omo haala ɗum tout le temps omi yo wona jibinede e Fouta woni waɗi neɗɗo Foutanke sabu neɗɗo jibinama e Fouta o waɗani en jiyani e makko ko taga enen mbiyo ko Foutanke sabu Foutankagal ko valeur uji Foutankagal ko gonka donc so tawi neɗɗo o ala valeur uji ɗi o wonirani no Foutanke wonirta ni hayso jibinama e hakkude Fouta hayso hoɗi Fouta omo fina ɗo subaka foof o wona Foutanke neɗɗo ene wawi noon wasde jibinede e Fouta comme no minen juddu jeeri en ɓe ni o wona Dakar walla o wona banggue goɗɗo caggal leydi par exemple sabu mi yi sukaɓe ɓe ganduɗa hen ko France jibina ene kala pular mo ganduɗa hen sa ceerno hay minen jibinaɓe ɗo e Dakar ɓe min kalta ɗum donc neɗɗo wawi jibinede banggue goɗɗo omo haala pular omo muyni pular omo andi ko woni fina tawa pular omo wuura pullagu omo wuura Foutankagal omo yaha Foutankagal on so wiyama wona Foutanke sababu nde jibinaka e Fouta ko eɗen kaala ko mbeɗeɗen minen noon koye ɓen ɗon yimɓe min gabbiti politique noon wona leñam leññagu sabu so tawi mi ummorima leñam leññagu wasata mom hebbanda men kono wasata mom wasɓe gona haalpulaar en ɓe sa ummima a darima a wi wonde jiɗɗa ko dartude lefol laamu ko foti do Sénégal foof ni aɗa foti wawde haaldude yimɓe foof aɗa foti wawde wonande yimɓe foof woni wonde gardotoɗo timmuɗo ko so tawi a resnama ko yimɓe foof ndendi sa waɗani ɓe hoto yejit ɓe minen koye ɗum min jahata min natirani e politique emin jiilo kalif min natirani e politique emin jiilo inde min natirani e politique emin jiilo martaba min natirani e politique emin jiilo teddungal sabu ɗeɗo gueɗe foof ɗe limmi ɗo henne wonko Allah resni min hen te eno yoni min ɗo resni min ɗum ɗo henne nde Allah waɗi emin goni chef d'entreprise uji emin dardi galleji gollorɗe wonko Allah resni min toon wonko Allah luɓiɗi min toon emin jogui yimɓe ɓe ganduɗa ko minen kalfi ɗumen so tawi ko jogade pouvoir wadde emin jogui pouvoir hayso ko seeɗa wonko Allah hokki min e jawɗele so tawi ko jogade ngal wonko Allah hokki min hen emin jetti Allah so tawi ko martaba emin joddo e yimɓe ɓe ganduɗa hen ene jeeya e ɓurɓe mawnude e nder leydi ndi wadde so tawi ko martaba wonko Allah hokki min hen so tawi ko inde wasata onon on ganda min kono won woɗɓe anduɓe min taw jeeyaka ɗo min goni ɗo henne donc so tawi tan ko minen tan min ƴewanno so haala Allah so tawi ko minen tan wonno Allah ne andi min naata e politique so min naati e politique min naatiri e politique ko jogade yiyande yañde ko jogade fandare mawde farnude ɗum e ɓiɓɓe leydi Sénégal ko yiɗande Sénégal ɗum nani min e politique so ɗum alano min naatata e politique ko wonde sukaɓe dariɓe hatanteɓe salotoɓe ɗum tagui min ummade min naati e politique donc hande son jii Amadou Ly darima ene naata e politique ko ɗum woni ko ummini Amadou Ly ko son jii ene weɓno waɓe no amen laawol ɓurgol webde pour wadde politique ko nannode e parti ji gonɗi ɗo ɗi hande ɓurno webde komi yaha benno APR mi naata toon ene weɓanake kono min mbaɗani ɗum komin dariɓe min darni landa amen min guiniri ɗum yeesal en marche yeesal noon holko addi ɗum ko konngol jolfere firti ko hesɗitinde woodi mbaɗi sikki ko joni ko miñam oɗo hen foti haalde ɗum o wi wonde totten leydi ndi sukaɓe saabu ko leydi ndi ko sukaɓe poti jogade ɗum minen ko ɗum woni yiyande amen leydi sa risni ɗum mawɗo nayejo
mawɗo e suka fof ene suka fof eɗen cohli ɗumen en mbiyani ƴetten mawɓe berloɗen ɓe to en mbiyani ƴetten sukaɓe berloɗen ɓe to mbiɗen ko baddanɓe ɓe mbadda junngo e fandu ballodiran pour wadde leydi ndi yaara yeeso jogade leydi ndi kono hande ko zamanu tolni ɗon sa ƴetti leydi pondino France Allah e moƴƴere muɗum walli min hamin jeehi toon emin kumpiti ko woni toon hande ardi ɗum ko suka mo ganduɗa hande o ƴettata leydi ndi ko duuɓi 39 o yaratno 2017 le président Emmanuel Macron ƴettata France il avait 39 ans. garal ngal hayso tinata yimɓe fof gari kala mo nani kala nannoɗo arat fi sabilillahi bisimilla ma noon min bismimama to perto min bismimama kima sarto fo e wennode ɗo e wennode fof galle goto kala no dañɗa wennode galle dañƴaɗo wennode neɗɗo goto adañi wennode fof bisimillama bismimama an e wondiɓe ma albarka ma min calmini min juurimama bisimilla moon e dow jeunesse mo wennodi mawɓamɓe ene ɗo kono ko mino Allah ardini ɓe gardiranimi ɓeɗe hecciɓe noon ɓe gardanima e batte ko hoolare tan ɓe gardirinimi yeeso min mbeɗa yetta Allah mbeɗa yettaɓe kadi amin mbiya on bisimilla moon e wennodi amin mbiya on tan kam amin ɗo amin mbiya bisimilla moon amin ɗo jiyon min no moƴƴi min jiya on jeunesse o ko ɗum tan sohli hamin tardira partout noon hamin tardira partout kala hewɓe ndewi ɗo min nana tan minenne min jiiɗa mbayonno ɓen mbayini bisimilla moon nanggo min nanggal koye moon min nanggo nanggal koyamen ko oɗo haali joni o président jeunesse o waɗi ko représenté toute les jeunesse de wennodi kongo kono kongol yo haal ko haali o kadi ko ɗum ɗo e commune tawa seeɗa Ablaye Wade naari ɗo Macky Sall naari ɗo hande ala ene famde hande opposant deriɗo mo naran ɗo e wennodi te kala men ɗon nadde ɗo waɗi promesse hunde kono haydara min mbawa yiɗɗo wennodi ɗo hande jeunesse mo ɓeɗoɓe mi anda mawɓede kono hande jeunesse o tuggamma 40 ans comme 41 ans mawɗo ha fayles fof koko pari koko nangi jungo wooro ala koɓe cuuli ala koɓe jiiɗi so wona bolluɗeɓe e koɓe golli bandiraɓe min calmini on onon kala goto e moɗon fof e inde mum e yettode muɗum Allah soggi min gari ha ɗo henne yewtidde e moɗon haalande on holko woni fandare amen holko ummini min holko parti politique momin darni biyeteɗo yeesal en marche o holko yahata hol gonɗo Amadou Ly saabu ko hunde fonde so tawi min gummima min mbi emin darta ko fotino lefol laamu Sénégal ene hasi so famɗi ha famɗi yimɓe kam gittodira kumpa mi haalani taw kay gandodiral e cuusodiral e kolodiral saabu kala ɗo hoolare ala mi yiyani holno jokkodiral foti wawirde wonde ɗon laaɓi no rewirte Allah laawol ɓurgol towde politique so tawi ko politique laaɓɗo o kalani saabu accude haajuji ma e hammuji ma no min mbaɗiri ɗum oɗo sahani ɓesgu ma en woni caggal ma Allah andi ko wawi heɓtade ma e laawol a fawani e mabɓe guide te pourtant ko kamɓe goni ɓe Allah iɗi resnudema aɗa ummi aɗa yaaha aɗa humpitoyo ko woni nder reedu Sénégal aɗa yiɗi andude holno yimɓe ɓe goniri sababu nde wonde mbiɗa ka jiɗɗo daranaɗe ɓe kamɓe foof aɗa yiɗi ardade ɓe kamɓe foof aɗa yiɗi humpitade no ɓe jooɗori d'abord hadema arde aɗa ardoɓe min garani pour punti min nani noon ko kalɗa ɗo hen ko miñiraɗo kalɗo ɗo hen joni o wonande président Ablaye Wade en dewino ɗo henne président Macky Sall son excellence jooɗiɗo hande e rewino ɗo henne a inni ha guinnuɗa ɗo henne ni mbaɗo no ceerno Alassane Sall natgol amen e dawrugol ene serti e ɓeɗoɓe kalɗa ɗo ɓe foof won tan ɓeɗoɓe tindiɗa ɗo ɓe foof mi wona haydara sindani min so wona inde politique o mo politique o kono sa yurnitima ɗum to nder to ma yi wonde emin certi holko serndi min ɓeɗoɓe kalɗa ɗo ɓe foof ala hen hay goto e mabɓe mo ganduɗa hen ko entrepreneur ala hen hay goto e mabɓe mo ganduɗa hen ko bawanɗo hoore muɗum haade muɗum arde ene naata e politique o so woodi gueɗal ngal heeɓi ha Sénégal ene nani ɗum koye politique o heeɓi ɗum haade mi nadde e dawrugol
komi jaaɗo jiiloyimi d'abord ha paɗi komi jiiloyiɗe gandal janggumi nde Allah hokki kam gandal nde mbaɗa wawno heddade e ɗum ɗon komi jaaɗo puɗɗimi gollade Mama Samba haali ɗum ene jeeya e entreprise uji ɓurɗi mawnude e France ene wiye électricité de France woni Sénélec maɓɓe o mbaɗa wawno jooɗade ɗon somi arani on joni rapidement e hanki mo ganduɗa hen mi suuɗani ɗum mi mogginaki hen sababude saɗa yiiɗi ko mbimi ni nane ko hoolare naata hakkude ma yimɓe haalanɓe hol an min momi anda mi hoolata ko ɗum momi anda mi wotanta ɗum momi anda mi yadata e muɗum saabu sa yaadi e ma anda so waɗoyi janggo ko hanani ene wawi artude ma bonnanamo kanko haaju makko ala hen bonnanma an tindinoɗo hen tawa anda ko jahata ko woni nde min dañi komin dañi toon emin mbawno jooɗa toon min jooɗaki toon min garta ɗo min puɗɗiti à zéro min darni galle gollorɗo momi ar hen fatude sukaɓeɓe ngala ɗo dawi et cetera ɗum tigui woni programme amen min hande sa wino kam e konngol gotol mi windi ɗum e nde ɗo oɗo programme wona programme ni ɗum ko profession de foi wiyete woni wiide holko woni anniyam phrase goto nan ɗon probléme majeur Sénégal wona goɗɗum ko emploi yo sukaɓeɓe dañ ɗo dawi yo rewɓe balle no tampiri ko ɗum tan ɗeɗo koyɗe ɗi kala baɗɗo feere ha darni ɗum a yahat probléme o ko holno mbaɗɗa feere ha koyɗe daro kono sa waɗi feere ha ɗeɗo koyɗe ɗiɗi darima sukaɓeɓe ene golla so jiiɗi gollade rewɓe ene daña no mbaɗiri ko mbaɗata ko ɓawde ko ɓuuri hen wonde majeure partie de leur activité ko temps mabɓe foof ɓe ƴeewi ƴettu ɗum koye toppitade galleji ɗi kono kadi eɓe dilla pour wallude babiraɓe meɗen ɓe sa nani mi innani hen babiraɓe mi innataɓe ɗo mi innataɓe hay nokku c'est parce que kala gorko mo jiiɗa so yeehi haw darni galle no wawi wadde foof mo lijjitan hoore makko ko galle makko ñamata jiilotoɗo laawol o ko on sohli wallede debbo o pamaro doole o ko on sohli wallede ɗum tagui emin mbaɗa accès woni emin tiindo sukaɓeɓe e rewɓeɓe Amadja ko mawni amen ko isi amen tagɗo haw ari ɗo o resi ko ɓiyum woni Samba Luggi Ñang ɗum noon so addimo ɗo oɗo galle wowi arede laamu gila mi wonani laamɗo ɗum ko gila e baba men tana men mi foɗanaki ɗum ko wuuro ngo foɗini kam ɗum Allah waɗi kam noon joom wuuro e yontam te kadi Allah ne hokki men gueɗal ko laami faade hande ko kala ko noddumi mboɗo noote ko ari ɗo ko amalli ɓoyɗo nanede e radio ji ɓoyɗo baɗɗe ɗum noon konnguɗi en mbawa junnade ko programme politicien e sirif e ceernade so wima waɗat ɗo ko minute aji ɗiɗi yettoyo minute to famde on ala yimɓe amalli ko tardunima ko yallah hokki ɗum taw ko huune maɗa kala ndo politicien tardi wonko tardini ɗum ko yimɓe par ce que sa waɗani ɗum tan a tardata tawde noon ko yimɓe tardintuma aɗa haalane ko jiɗɗa dañde a weltoto daroɗa ɗum noon min mbima bisimilla konnguɗi ɗi garte moɗon pour ha wawen koye nguleyki gonɗen enen foof mbawi rendude mbiño ko yimɓe Luggi foof noon bismima wona ñabollo tan malla mat jonguro min mbiyetemi ko ñabollo e Sénégal foof kono mbiyetemi ko Amadou Niang eyyi kono noon ko Luggi foof pullo ceɗɗo torodo ha jaam ɓuuri amin bismima ko jiɗɗa ko kala ndo Allah yoltino aɗa foti wonde yo Allah hokke ɗo victoire ya barke Allah ya ko jibinɗen ni Allah jarama on jarama bisimilla noon ko aadi tan kono kay jeeyaɗo e Fouta saka pete so are Luggi wiyata ko bisimilla ko ɗon jeyɗa Allah mo seedi kam ɗo jeyɗa so asko juuti tan banden jaltat ɗo ɗum noon neɗɗo ɗon jeyɗa amin min bisimilla no fotiri foof min keppani on min kaɓani on minen kay min jiiɗi nande ko wiyede ko neɗɗo moƴƴana ray mon sa nani neɗɗo moƴƴana ray ma kala ko jambita foof e seeɗa minen de min beltima ɗo garɗon ene wayno wuuro Luggi fof timmi ɗo ɗo garɗon hay so wonani joom wuuro Luggi timmi gila wonani joom wuuro ko division wuuro ngo ha woni joom wuuro onon kay on gofani ko wi ko noon ko joom wuuro wondata koye laamu kono joom wuuro kayne bismo moƴƴo moƴƴo laaɗi fof min bismoto ɗum
min mbi on bisimilla mon ko jiɗɗon waɗe ko gañon woppe yo Allah rokkon jaam e no jiɗirɗon ni yo Allah waɗano ɗum kala ko jiɗɗa yo Allah waɗani ɗum waɗano julɗo fof dow Allah jokko en ɗam wona noon ko noon o salam Allah jarama on jarama mi salmini on goto e moɗon kala e inde mum e yettode muɗum emin jetta Samba Lougue gonɗo sababu ganangal amen ɗo henne ko jooɗi Abidjan mo jooɗi toon ko fof ittata omo humpiti omo woƴa komin goni e dow mum ko omo yiɗi kadi komin goni e dow mum ko omo walla min e komin goni e dow mum ko emin jetta hen Allah emin jettamo hen no fewi ko woni sababu ganangal amen ɗo henne noon komin wonnoɓe en jullu sabu won wutte keso mo Allah ɓorni min ene woni wutte dawrugol woni politique Allah kadi fawi min wiide wonde emin jiiɗi dartude lefol laamu min mbiyani ko chef de village ko martaba mawɗo min mbiyani ko mairie ko martaba mawɗo min mbiyani ko gouverneur ko martaba mawɗo min mbi min jiiɗi ko ardade leydi Sénégal fof no fotiri enen fof ndendi poti e leydi ndi leydi ndi ndiyetaka Ly ndiyetaka Niang ndiyetaka Diallo ndiyetaka Sall ndiyetaka Senghor ndiyetaka Diouf ndiyetaka Wade leydi ndi ko enen fof ndendindi kala neɗɗo jiɗɗo cikkuɗo wonde ene wawani ko woni goƴaji yimɓeɓe sabu mbaɗa sikki kam dartowo lefol laamu foti wonde anniya muɗum gadiɗo ko darade e goƴaji yimɓeɓe fotade wonde nema mo coyniɗa e laamu foti ardade hen ko yidde gollanade jiyaɓe Allah ɓe mbaɗa wowi wiide wonde neɗɗo mo Allah lowata wongal gandal omo anda wonde wonko Allah waɗi e makko o ƴetta ngal gandal o hatna ɗum e makko mbaɗa wiya gueɗe ɗiɗi ma woni ko haasida jaafoɗon e konngol ngol ma woni ko keddiɗo famde holko Allah luɓrimo gandal ngal Allah luɓrimo ngal o waɗiri ɗum ko ha ballamo e golle ɗe Allah sohlani balliriɗo kono ko noon Allah kadi lelniri gueɗe muɗum ko jiyaɗo Allah liggonto jiyaɓe Allah ɓe pour ligganade jomiraɗo ɗum woni sababu nadgol amen e dawrugol so Allah hokki min teddugal yaade ha France min janggoyi toon min dañi toon diplôme aji amen Allah udditani min kadi min dañi toon golle e galleji ɓurɗe mawnude e nder France emin mbawno joɗade min mbaɗani ɗum nde mbaɗmi ko woni foddam ko ɓawde Allah waɗi ko min lomti baba miñiraɓam mi walli goto mon fof no ariri toon kono nde gaynumi nde mbimi nena min mi artat o yaadano hen e ko laawol sabu won caɗele ɗe guurata a yiɗa ruttade hen Allah wallima afama yi ha fuɗɗima diwde wima aha komi jiɗɗo artude e leydi ndi teɗa andi caɗele ɗe gonduno ɗon e nder leydi ndi ala kulli haal ma hulan ɗum kono nde wonno yidde min Sénégal e ɓamtare Sénégal ɓurani men kala komin dañi min gacci toon min garti ga min puɗɗiti mi haalti ko ɗum woni kadi sababu oɗo tourné komin natata e nder guure ɗe ko min ƴeewa ko pour ɓeydade humpitade gonka yimɓeɓe emin jii ko ganduɗa hen e ceerno sa fawani hen guite ma sa haalanama mbiyata ko wodani sa fawani hen guite ma ko jiimi nen nder farloto henne lorduga ko jiimi e jeeri ndi ko jiimi e dande maayo ngo sa fawani hen guite ma sa haalanama mbiyata ko wodani dande maayo ngo tali rang bonɗo mo ganduɗa ceerno ɗum ɗo henne so Allah waɗi aɗa jogui hen malade sa renaki o jogori tajja ko e laawol he sabu a wawa dogde alors que neɗɗo so sellani urgence wiya ko évacuation wiya ko yo oto ko ɓuuri ko yaawi foof yimɓe ene jawi ɗum école aji ngala no haniri ni centre de santé walla case de santé ji ngala no haniri ni hay réseau hande ɗo zamanu tolni ɗo henne ganduɗa téléphone hankanti wonti hunde mo ganduɗa hen eɗen cohli ɗum saaha foof
hay ɗum woodi diwanuji ɗi ganda hen rewani lawol ɗum noon wayi kono tan woodi ɓe ganduɗa kañumen koko taƴa e leydi ndi tan mbiya onon on ngala hen taw to Dakar to aɗa yiye ɓe ƴetta fodde 160 milliards nanna ɗum e stade mo ganduɗa so woodi fettede ballaɓe 5 e hitande he ko ɗon haaɗi min mbiyani stade fotani waɗede toon saabu bal e hoore muɗum ko nafoore saabu neɗɗo ene tedda ene rewe sport min mbiyani ɗum wona fotani wonde kono koko nanna hen ko min mbi sinno ko minen gonno min nannirta hen kalis poɗɗo noon kalis momin nannani hen o momin ƴettu min ƴeewa nannude ɗum e banggueji goɗɗi ma woni ko école aji ma woni ko centre de santé ji walla case de santé ji walla taliji poɗɗi fewnede tomin jeehi to ferlo toon so ndungu ari ɗum kam hay goto e mabɓe yahata ɗum min mbaɗa yanana ɗum so tooɓi tigui rigui ɗum kay ceeɗu kay e mbawi yaade kono ndungu kay mi sikkani so tawi neɗɗo walla won ko koyɗe ɓe jarata sa dogni a lofoto o tampini hoorema ni ɗum noon ko hunde nde ganduɗa hende min mbi so tawi eɗen jiiɗi nden ñawande nde safre koma mbaylen jaɓɓal en mbawa wonde ɗo eɗen gonde yimɓe ɓe ganduɗa henne gila dawa dawi ha joni ko toujours même chose jiyeten même systéme jiyeten laamu surtout noon e leydi mbandi no Sénégal ngu ganduɗa henne kala ɗomin jeehi komin jiiɗo ko ɗum woni komin jiyata min jiyata ko kala yimɓe nayoɓe ƴettuɗa hen tato ko sukaɓe ɓe ganduɗa duuɓi mumen 35 timman taw ko noon Sénégal sifori hande kala yimɓe nayoɓe ƴettuɗa hen tato ko yimɓe ɓe ganduɗa hen duuɓi mumen 35 timmani ɓen nanguira ko sukaɓe définition holko woni jeune officiellement ko ɗum ɗon donc leydi ndi ganduɗa hende sukaɓe ɓuuri hen hewde noon so tawi aɗa jogo ɗum a miijaki ɓen ɗon sukaɓe holko jogorɗa waɗande ɗumen andu a woofi saabu sukaɓe ɓe ko kamɓe jogui doole ɗe eɓe ñanga haɓe ƴakka kayitaji mabɓe walla mecce mabɓe ɓe jooɗo ɓe ngala ko ɓe mbaɗi so doole donki wiyete ko yo doole keɓɓo kala mo jiiɗa ene ñagoto Allah kono Allah hokkiri ɗum no darniri galle so tolnima hen so darni galle o ñagoto Allah koyo Allah hokkumo o ɓesna so ɓesni o ñagoto Allah koyo Allah hokkumo o reena ɓesgu ngu ha ngu wawa diwde so heɓɓitade yonti ɓe mbawa heɓɓitade ɓe joni noon so tawi fotɓe heɓɓitade mbawa joguinoɓe natti wawde holno galle o jogori darorade ɗum noon so Allah jaaɓi emin ñaagui on wasata ɓawde pété lugge kam ko yaltu cuurel naata cuurel ɗum noon wonɓe ɗon ɓe ɓurɓe humpitade déjà nomin darniri ɗum toon ni momin nulɗumen ɗo so tawi ɓe garano ɗo henne déjà ɓe gara ɗo ɓe jokkodira e kala mo mbadduɗon min sababu o ko Samba Lugge kono comme no mbimi ni saɗa waɗa ko foti no politique ni yaajnu wasata a rewi Amadou Ly ko yeru tan pour wasa innude Samba wasata Amadou Ly ko luggenajo a rewi e damal ngal ɗo ko Amadou Ndewɗa kono wasata wonde gonɗo e nder Lugge so tawi ko Amadou Ndewɗa kañum abbitta koye maɗa taw noon ko wuuro ngo foof cohluɗen wona galle goto cohluɗen wona leegal gotal cohluɗen ɗum firti holɗum ɗum firti ko mbaɗen feere mbadden jungo e faandu kala neɗɗo mo cikkuɗen walla mo teskiɗen o ko dariɗo ko bawanɗo golle ɗe saabu politique kadi wona hunde wemde oɗon ñaaga nde kaalon toon min holɓen ɓen ɗon yimɓe nemin nuldirta ɗo hene yimɓe walla nomin nulirta ɗo yimɓe plutôt ngara joddo e mabɓe ɓeɗo fammindeɓe golle ɗe min golloto chaque jour woni ñanda kala holno ɗen golle gollirte saabu ko nden tan mbawa toon wallude min Allah jarama on jarama Winndere.